yeeɓiyankoɓe walla heɗiyankoɓe Firtude Kumpite Pene, on calminama. E nder nde yontere yiyama e nder mejaaji renndo ɗi vidéo debbo cowiiɗo ina yilo e majji. Saktuɓe o vidéo kolliti debbo o kombo faransinajo mo iwdi Comores. ɓe kolliti e nder o vidéo o jibini sukaɓe sappo to Marseille, wuro e nder leydi France. Kawiso o no wayi sarade ni ene wayi hawnade ni, hewɓe jeeɓi o vidéo. ete noon wona gonga, ko ɗum saabi e nder nde ɗo yontere kippu RFI toppitiɗo kala ko fati e kabaruji fenandeji ma ɓe ngar ɓe cakitana on vidéo, ɓe pammina on holno ɓe waɗi o vidéo ɓanginiri nde fenade, ngam keɓon hen ko laaɓi padeɓe aljuma e yamde 7 so fawi silimaji 55. On jarama.